Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jaydele moɗon weltare min dañi huccidde e moon oɗo subaka alhamis hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗan en jaam goto fof salminama e inde kono on manama e jettode serenɓe min jejjitaka e laal gotol calminama juurama berta juude ñagadu waw yuppo e Sénégal e aduna o foof ha oɗo boros wawa hollude en caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal Mauritanie Mali Guinée Bissau Guinée Conakry aduna o foof ɗum noon no subaka fof bani mon debba Aissata Ndiaye addande on ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi ɗum noon hannde ina jeeya tan ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi projet de loi walla mbiyen budget mo ngannduɗa yette wotama ɗo e nder leydi meɗen Sénégal oɗon budget noon hannde jayndeli ɗi fof ko hen garti ɗum noon en mbatta sona tan nayade faade banggal jayde Le Soleil saabu kañum udditta damale oɗo subaka alhamisa hannde garene budget mo ngannduɗa yete wotama oɗon budget noon mo hitande nde ɗo tolnima e temedde walla mbiyen ujunnaje 5 e temedere capanɗe 5 milliards nder leydi meɗen Sénégal oɗon budget noon ɓe mbi tan ko woni ko ngannduɗa ɓeyditima ha no hannirta ni ɗum ɗon noon ɓe mbi kadi ko ngannduɗa ene ƴewtinda ina ɓeydi woni tan laddeji kuɓɓoji ɗum noon ɗo e nder leydi meɗen toon to diwan mo Kaffrine ko tolni tan e ujunere temedde 5 e capanɗe jeetati hectare uji ƴewtindama huɓɓi hakkude 2020 e 2021 mana hitande ujunnaje 2 e nogas nangui hitande ujunnaje 2 e nogas e goho nduɗo ndu gonɗen ko tolni ɗum ɗon yette ƴewtindama huɓɓi ɗum nane e jayde Le Soleil caggal jayde Le Soleil garene jayde enquête kañumne loski tan fani e budget mo ngannduɗa woni budget mo hikka o wiyete ko budget mo ngannduɗa ko budget record saabu ɓuuri budget ji dewnodi ɗoɗi foof oɗon budget noon ɓe mbi dartinama e temedde 5 e ujunnaje 5 e temedere e sappo e capanɗe 5 milliard uji ngannduɗa ete ɗum woni budget mo hitande ujunnaje nogas ujunnaje ɗum woni ujunnaje 2 e nogas e 2 ɗum ɗon noon mataw tan woni ko ngannduɗa woni double walla mbiyen kañum woni laabi 2 budget mo hitande ujunnaje 2 e sappo e goho ndene joni noon dañi tan duuɓi sappo ɓe mbi noon enveloppe mo ngannduɗa tolnimayi milliard uji temedere e capanɗe 5 kañum wiyete woni ko ngannduɗa fayi koye programme d'urgence faye liggey sukaɓe ɓe ko tolni milliard uji capantati e 5 kañum noon fana tan koye programme bourse mo sécurité sociale ɗo e nder sécurité familiale ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kono kadi milliard uji nogas piccal go ɗum noon fayi koye SEMU kadi mo ganduɗa woni Abdoulaye Daouda Diallo e budget mo ganduɗa ko hitande ujunnaje 2 e nogas e 2 payaɗo o oɗon budget noon ɓe mbi tan ko recette aji ngannduɗa Sénégal nattini ɗum e nder koppareji muɗum walla mbiyane keesuji muɗum tolnima tan e milliard uji temedde 2 fayi tan e capanɗe 84 piccal 8 ɗum noon woni ko ngannduɗa te kañum nannama e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon caggal mum ha joni tan e oɗon budget ɓe ganduɗa kamɓe goni Vox Populi koko way noon ɓe garti e wiide mabɓe tan oɗon budget tolnimayi te ujunnaje 5 e temedere capantati milliard ɓe mbi noon ɗiɗo kalisaji kay mataw so tan nannama ɗo wiyama natɗo ma wot ko ngannduɗa ko ɓuural wonata ɗum nani jayde nde ɓe ngannduɗa noon mataw haala mumen nani haale fayi koye banggal dawrugol ɓe ganduɗa kamɓe goni journaliste uji walla animateur uji oɗo saaha ɓe ganduɗa ina jiiɗa fodde hedde e jeese e mairie ji ɓen noon ka sénéra ummima hen sénéra noon ko wiide tan waɓe noon kala liggotoɗo e radio ko way noon so ngal ɗon banggal yonti tan ene foti ko yaltinede walla fotani rendinde ɗiɗon 2 kanko o mo
mo ganduɗa woni Ahmed Aidara noon o addi kongude makko walla mbiyen o jabtima tan Babacar Diagne gardiɗo CNRA e wiide makko kanko Ahmed Aidara so nden yonti ni mataw neɗɗo dañata ni temps pour joɗade radio walla télé saabu oɗon saaha tawata ko goto fof nani woni campagne muɗum ɓiɗo kayne waɗa campagne kañumne oɗo saaha ko Mamadou Ndoye Bane ɓiɗo oɗo saaha kanko omo yiɗi namnade tan hoore mairie mo ganduɗa kañum woni toon to Pire kanko noon ine anda ko toon to Pire o jeeya ɗum ɗon caggal Vox Populi garen e Diaynde Las kañum dawri tan koye natal gardiɗo leydi ndi son excellence Macky Sall wiide tan ɗo joni o ɓuuri kadi habbude ceinture makko gam tan haɓade walla mbiyen ligganade leydi makko ɗum ɗon noon Diaynde Las ko hen ari e tan arde kadi wiide ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni OMS Organisation mondiale pour la santé ɓe mbi ɓe dañi vaccin mo ganduɗa fayi tan koye banggal paludisme walla mbiyen sibiru e banggal Afrique walla mbiyen e aduna oɗo fof yete Diaynde Quotidien noon ari tan koye ko ganduɗa kañum woni milliard uji ujunnaje walla ujunnaje 5 milliard uji ganduɗa ɗo joni wirtama e loi de finance paaɗo e hitande ujunnaje 2022 mo leydi meɗen ɗum noon ɓe mbi tan Macky Sall ɓeydi walla mbiyen ɓuuri ɓeydude junggo muɗum hakkude duuɓi 10 ɗum noon mo ganduɗa kadi kañum wi huccitay sukaɓe leydi Afrique ko président mo leydi France woni Emmanuel Macron e wiide mo ko tan e Diaynde Le Quotidien ko wiide ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni sukaɓe Afrique e liggontoɓe Afrique hewɓe o huccite mabɓe e oɗo saaha ɓe jewtidi te ɓeɗon sukaɓe ko sukaɓe ɓe ganduɗa darde mumen goni wadde feere ha nawa leyɗele mumen yesso kono kadi suttude Afrique ɗo mo ganduɗa noon kanko woni Cheikh Niass ha joni bone muɗum walla mbiyen ko yane dow makko e dow famille makko ko nana surta haala kanko oɗo ɓiɗɗo gorko basto pittando makko e dumbirɗu ɗum ɗon noon ko wiide tan ha joni famille makko ɓe mbi ko ɓe namdidi tan koko leeri kanko oɗo ɓiɗɗo gorko no sankori ni ana muusiɓe ha joni Diaynde L'Observateur ko hen gareten Diaynde L'Observateur noon ari e tan ha joni projet de loi mo ganduɗa hande Diaynde ɗi fof ko hen dawri moɗon budget noon kañum mo hitande ujunnaje 2022 mo paadeno oɗon budget ɗo joni ɓe mbi tan ko ɓe ƴewtidima ko budget baɗɗo fayida kono noon wonɗo ganduɗa ɗo heewi ɗo ganduɗa ete limtama oɗon ɗeɗon koppareji ne poti nadde hen oɗo ɓiɗɗo gorko noon kañumne ko tan nanggaɗo nde o fawa juuɗe toon to diwan mo Tambacounda o dogi o naate nder woyndu kanko ɓiɗɗo gorko ɓe mbi noon nde wona woyndu ndu mataw tan ko nder woni amo namno simme oɗo namnotoɗo simme noon mataw tan ne wawi sikkede juuɗe mum ɗe ko kaɓɓa ko safanimo garene Diaynde Les Échos noon kañum e caggal nde haale budget walla mbiyen budget mo ganduɗa wotama tolne ujunnaje 5 milliard e temedere 10 kamɓe noon ɓe gaari hakkude Madiambal Diagne mo ganduɗa kanko woni Téliko saabu en ganda kamɓe ɗiɗo ɓe jehinoye lawol haaɓe ñawda kono ngol lawol kanko rutti o waɗi porté plainte oɗon plainte noon omoni fani ɗum e wiide tan kanko Téliko fawi dow makko koko ganduɗa wona lawol kono kadi e konguɗi ɗi ganduɗa gona konguɗi nankiniɗi e kadi tan fawde makko haala ka ganduɗa wona gonga toon to diwan mo ganduɗa kañum woni Médina kamɓe noon ko tan Bamba Fall gonnoɗo toon o kañum ɓe jooɓi feɗendu wiide ko kanko tan ɓe ƴettata o wona candidat mo Yewwi Askan Wi toon no wonirno ɗum ni yete ɗum ɗon noon
ngaren e jayde libération e oɗo subaka dawri ko oɗo job jobo yiɗa ñebbe en kanko oɗo job jobo noon o waɗi tan ko ganduɗa yete mataw yoɗani saabu ko dégaji hanki en kalino hen e omo ganduɗa kanko woni ivoirien binoɗo ina ɓeyda caggal oɗo noon kañum ko sénégalais tigui ko ɗum wonirno ɗo ne udditi e clinique mum ne woni ɗo ɗo ganduɗa ko kañum woni to Almadi ɗo yete ndeɓe tawimo noon walla mbiyen waɗimo porte plainte ko goto ɓiɗɗo debbo dañɗo caɗele caggal nde waɗani ɗum oɗon intervention gam ɓeydude caggal muɗum ɗum noon nde ɓe jeehi nangoydemo ɓe tawi ko omo parana wadde opéré tan walla faade e liggey makko gam ɓiɗɗo debbo goɗɗo on yoɓi ko mataw ujunnaje temedere gam tan no ɓeydinira caggal muɗum kanko noon ɗo joni o fawama jungo kanko docteur o Diop oɗo e jayde libération caggal jayde libération uddirten ko jayde stade e oɗo subaka alhamis hande ari tan e natal muɗum mon ji mo ganduɗa kanko woni Idrissa Gana Gueye kanko Idrissa Gana Gueye noon e jayde nde ɓe mbi tan ko so waɗi fodde makko mana so darima darde o daronto Paris Saint-Germain ma wod ko ganduɗa ma addan ɗum leydi meɗen Sénégal woɗɓe ɓe ganduɗa kadi nani para oɗo saaha football mumen woni hakkude France e ɓe ganduɗa kamɓe goni Belgique hakkude mabɓe noon witaya tan ko revanche wonata walla ko goɗɗo o tetta ko jeyno goɗɗo mo ganduɗa kay oɗo saaha kañum ne nani para match muɗum woni Bouna Sarr kanko noon waɗa tan latéral droit mo baroɗe leydi meɗen oɗo saaha kanko Bouna Sarr noon en anda tan omoni kanko darde makko ko darde mantidinde goto fo noon nani fada nde ɗon darde ɓe darano ɗum équipe o no hannirta ni kanko noon Ela Diouf e jayde stade ha joni nde wo yi coupe mo ganduɗa woni coupe d'Afrique nanna ɗo hucciti hen o wi tan ko nana siftinamo bojji makko e 2002 caggal nde ganduɗa ɓe poolama koye ɗi konngudi uddeten ko ɓurno tengtude jaydeli meɗen en mbatta sona jokkude e banggal ngal ganduɗa ko kañum fayi e banggal gueɗe rendo hande noon kaleten tan koye ko ganduɗa en mimi hen joni faye oɗo ɓiɗɗo gorko jetteteɗo Diop walla yette Diop kanko docteur Diop oɗo yete pewɗe ɗeɗo golle ɗe ganduɗa ɗe wona golle pewɗe noon woni wiide ko cafrowo kanko noon o rewi to université mo Dakar kono noon mataw diplôme o fonno hebde o faɗani ɗum toon nde o yalti noon o yeehi o udditi clinique makko amo safra o haɗani tan e safrude nde amo windanno ɗum ko ganduɗa ko kañum woni ordonnance uji ɗiɗon ordonnance uji noon heptintake nanguirte tan ko faux saabu kanko o jeeya kay safroɓe leydi meɗen o ummima e ɗum ɗon kadi o faye ko ganduɗa hande koko ganduɗa ne heewi wona e leydi men tan kono e aduna o foof so ƴewtidama rewɓe nana jaaha ne mbiya ina ɓeydita caggal mumen walla ina ɓeydita indi mumen jaafoɗon e konnguɗi ɗi saabu ko ɗum ɗon woodi e nder leydi ndi golɗon ɓeydugol noon koko ganduɗa danger ji nani hen saabu no ɓeydirte ni e pikkiraji naneteɗi ɗi wona ko pikkirama tan ɓeydama kono wiyete ko ƴettama to ko ganduɗa e ɓandu neɗɗo itte watte banggue goɗɗo ɗum ɗon noon koko ganduɗa hande ko ina hulɓini saabu graisse mo ganduɗa nani e ɓandu neɗɗo waɗe feere ha waɗe récupéré oɗon graisse pour ƴette waɗe injecté walla nattine e banggue goɗɗo ɗum ɗon weeɓani saabu o yaltinde graisse oɗon tan ne wawi addude caɗele saabu won hen mo ganduɗa desi hen mataw wadde paralysé addata paralysé oɗon ko memde banggueji goɗɗi ɗi ganduɗa a fotani memde ɗum saabu ɓandu woni hen ko neruji e ko way noon ɗum ɗon noon kala ɗo mema tan ne wawi addude caɗele ɗum tagui waɗoɓe ɗum ɓe wona goto fof foti wadde ɗum ko bonnete ko bonnata ko noon wona tan e nder leydi meɗen Sénégal haɗani ɗo banggueji goɗɗi leyɗele tubakoɓe leyɗele goɗɗe Afrique ɓalliɗi meɗen hande
won ummotoɓe mbiya ko docteurɓe guddita cabinet mumen sabu ne gandi ɗum ɗon koko addata kalis sabu hande ittude ujunnaji temedere yoɓa ɗum gam dañde oɗon opération te ɗiɗon opération ji sene waɗe leyɗele tubakoɓe docteurɓe mantiniɓe heptinaɓe hen mbatta hen ko million ji gam hebde ko jiɗɗa ko wadde so neɗɗo namdemama ujunnaji temedere CFA wima ko ɗum waɗirta opération oɗon aɗa fotani hen fadde ko jiɗɗa ko sabu hande goto fo hangaka te goto fo ina nata e internet o gam andude ko kewi hen e ko woni hen wadde noon ƴettude ujunnaji mum temedere goho aɗani weddo jawdi ma ɗiɗi aɗani ƴetta waɗa risque uji ɗi ganduɗa yete koye cellal ɓandu ma fayi an ɓiɗɗo debbo o ka ɓiɗɗo debbo ko mo ganduɗa yete ko jibinowo e ko way noon foof te ɗum ɗon ne wawi addude risque uji ganduɗa ha bonnanma banggueji goɗɗi e nder ɓandu muɗum te ala ko ɗum te noon ala ko jari ɗum yo yimɓeɓe gartir tan haqqillaji mumen ko wiide tan yo yimɓeɓe kadi gartir haqqillaji mumen saabu wonko jarani hande caggal tampini rewɓeɓe no fewi holko saabi ɗum mataw tan ma losko yañgo waɗi hen ha ande holko saabi dañde caggal walla ardinde becce mawɗe walla mbiyen endi mawɗi jaafoɗon ɗum ɗon fo hande woni ko ganda koko tampini rewɓeɓe te aɓe poti artirde haqqillaji mabɓe ɓe ganda goto fo ko rokka ko ɗum handi sabu Allah jumata ko ɗo en koyɗi konngoli guddeten roɓɓindu jaydeli meɗen hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bani mon debbo Aissata Ndiaye wonɗon heɗeno ene banggal caméra o ko Amadou Touré e wondude Ndeye Fatou Massaly.